Renndo kala eno janngirta, eno wuurdirta. Renndo kala ene jogii no sifortoo renndo muuɗum. E nder ɗum ɗoon, ene jogii no jannginirta ɓesngu muuɗum haa waawa wuurde, haa waawa wuurdude e heddiiɓe mum. Ngoon renndo noon waɗata ko keeri e ciifi. E nder ɗum ɗoon ina jannga no findinirta renndo mum. E nder renndo mum ɗoon findinirta ɗum noon ina haala heen tinndi. Tinndi heewi ko maandaade geɗe ɗe nganndanɗaa ngoodaani, wonno ɗumen mbele waawa yaltinde heen ko ina nafta neɗɗo. So en mbii fowru e bojel, eɗen nganndi ɗee ɗoon kulle kam ko adii fof ɗe nguurdataa, ɗe ngondataa nokku gooto, ɗe mbeldaani, te ɗe koɗaa boom, ɗe mbaawaa haalde. Kono ƴeewde neɗɗo waɗe e majje konnguɗo, loowa e majje haqqille muuɗum o, mbele waawa wostondirde e hakkunde majje, ɗe ngostondira, ɗe njeewtida, ɗe njiitondira walla ɗe majjondira, ɗum fof faandaare muuɗum, mbele jeertinda renndo, findina renndo, haa waawa ɓamtude renndo muuɗum. Eɗen nganndi kulle ladde ɗe, hay gooto e majje ɗe mbaawaa haalde, sabu ɗe mbiyetee e Pulaar ko muumoñ Allah. Ndeke noon ko muumɗi noon waawaa wiima ko waawaa haalde. Ko waawaa haalde ko noon, so tawii wannaama konngol haalii no neɗɗo nii, firti ko neɗɗo welaa waɗde ɗum haa waawa findinde renndo muuɗum, janngina ɗum ko yiɗi faamde, famminde ɗum ko, haa waawa renndo ngo waawa mahaade e sifaa muuɗum keeriiɗo.